صلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب في حد القذف. Dambugal fii hidde tukke. Al-qadhfu, tukulorɓe wiyata tukke. Enen, waawi ko wiyeten ko kansum. Kansegol, kono naa kansiregol piiji ɗin fow, ko kansiregol zina. Hidde kansirɗo goɗɗo zina. Mo wii goɗɗo a waɗi zina, maa wii mo ko an ko a jeenoowo, maa o wi'i mo an ko a jeeneteeɗo, a jeenaama, maa o wii on tigi an wonaa a ɓii halal. Si on tigi wonaa a ɓii halal, haray wonaa on ɗon o tukki, ko neene makko o tukki. Ma'ana mum, si goɗɗo wii kaari an naa a ɓii halal, haray no wa'i wa si on tigi wi'i neene ma waɗi zina. Ɗiɗo fow konnguɗi feeñuɗi fii kansirgo goɗɗo zina, ɗum no woodi no yagginire on wowluɗo ɗi konnguɗi ɗo, fii yo hiw ɗenngal makko ngal yeeso, hara o wowlaali ko o wowli wo. Lislaamu on no hetti ɗo taƴere, lette ko haana waɗeede kon. Ngal dammugal ɗo ko ɗum ngal yewtata en. Ko hombo kansirtee ɗum, tawa kansuɗo mo on o foccete. On kansuɗo mo kadi, kan kadi ko honno o siforta e konngol ngol o kansiri mo ngol. Ɗum ɗo ka bee no mari ko dartete e muɗum. O wi: عرف الفقهاء رحمهم الله القذف. Karamokooɓe fiqhu ɓen ɓe anndini ko wiyetee o qadfu ɗo, ngol bugagol ɗo, maa werlagol, yo Allah yurmin ɓe, wonde بأنه no ɗum الرمي بزنا, ko bugagol zina, أو لواط, maa luutankaagal. Bugagol. Bugoo konngol fewtina goɗɗo. Konngol ma'ana maggol ko zina. Bugoo ngol goɗɗo. Maa luutiyankuyaagal. Wi'a an a waɗi, an ko a luutiyankoojo. Ko a waɗoo golle yimɓe Luutu. وهو في الأصل الرمي بقوة. Ka lasli haala Arab, si innama qadhafa, al-qadhfu ko bugorgol doole. Ɓen na qadhafa al-hajara, o bugike hayre nden. قذفه بعصا, o bugi mo sawru. Ko ɗum wonno lasli on. ثم استعمل, refti ngol konngol ngol gollitira, في الرمي بالزنا واللواط, bugagol zina maa bugagol luutiyankuyaagal. Bugorgol goɗɗo, bugagol e goɗɗo wonde o waɗi zina maa waɗi luutiyankuyaagal. وهو محرم بالكتاب والسنة والإجماع. Ɗum le no harmina, maanaa kansirgol goɗɗo maa bugagol mo zina maa luutiyankuyaagal, ɗum ɗo no harminiraa. Deftere Allah nde no tini ɗum no harmi. Sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam no tini ɗum no harmi. Fottaangol sahaabaaɓe ɓen kadi no holli wonde ɗum no harmi. Ko waɗi ɗum tuuninay e teddungal goɗɗo, ittay bote e makko, bonnay mo innde, Waɗay haa yimɓe ñiddina mo, iññina mo. Waɗay haa o heɓa ñakkooru. A nani ko mi nani? Kaari wo, kaari ko fattuujo. Yo. Min hari mi annda. Wo kaari waɗi zina. Bonna innde goɗɗo fes ko piiji ñidduɗi ɗi haanaaka waɗeede, mo bakkindiraama e ɗum ɗon, haray teddungal makko ngal, haray e tele ngal yowtori. Ko ɗum waɗi ɗum harmi. Qala ta'ala, Allah towɗo on o wi ka deftere makko, والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة، فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. والذين يرمون المحصنات، ɓen ɓe no bugoo, ɓe no bugoo rewɓe saŋiiɓe, hiwiiɓe, howiiɓe, rentiiɓe, ɓe bugoo ɓe wonde ɓe waɗi zina. ثم لم يأتوا بأربعة شهداء، refti hara ɓe addaali kadi e hoore ko ɓe wowli ɗon kon, seedeeɓe nayo. Wonde ɓe, o mo ɓe wi'i waɗi zina, ɓe addaali seedeeɓe nayo, ko seeditanooɓe wonde o ko goonga, ko wowli kon o ɗo waɗi zina. Tawala ko rewɓe hiwiiɓe, saŋiiɓe, muhsanaat. Rewɓe ɓe anndiraaka waɗugol ɗum few, rewɓe rentiiɓe. To ndaaru ko ɓe buumi, ɓe buumi ko ɓe waawi waɗde zina, ko ɓe ɓuri ɗuuɗde bonki, ko ɓe waɗta, ndaaru ko tiggi ko, to ndaaru ko ɗumanni ko, ko bonɗo ni, ko jeenoowo ni. Ɓe waɗooɓe ɗum ɗo, wowlooɓe ɗi konnguɗi, tawa ɓe addaali seedeeɓe nayo. Ko honɗum haanɗon ɓe waɗde? فاجلدوهم، foccee ɓe، 80 جلدة، loyru 80. Ɗo woni lette go'o. Ɓe wallinee ɓe foccee loyru 80. ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا. Wota on jaɓan ɓe seede hannde kadi haa pooma. Woni ɗiɗi. وأولئك هم الفاسقون. Ɓee ɗoo ko ɓe woni faasiqiiɓe. Faasiqiiɓe ko bonɓe, ko yaltuɓe fayda e ɗoftaare. Ani lette tati. Ɗum ɗo fof ko ka aduna ga taw. هذه عقوبة القاذف العاجلة في الدنيا. Ɗum ɗo ko lette o tukkoowo, kansoowo on, yacciiɗe ɗen jooni jooni je ɗen ka aduna ɗo. الجلد، foccugol, foccegol, ورد شهادته، e bugitagol seedankaagal makko, kala ka o seedi innama, "E, ko hombo tawanoo ɗon? Hombo woni seede ma? Seede kaari no ñawli ma, ko hombo woni seede? Ko kaarijo." E, on foccano no firi? Non, non, non. Ɗaɓɓo e goɗɗo goo, on ɗon men jaɓata. Konngol makko jaɓataake. An kadi ɗa anndi. Kala ka o seedi, "Min ɗo miɗo tawa, min ɗo haray. Wallahi min miɗo tawano." Ehe, an konngol ma ɗa anndi. Tawola men ɗum few. E, ɗum ɗo no hersini koy. Woni ɗiɗi, واعتباره فاسقا، e o taskegol ko o faasiqiijo, ناقصا، ɗuytiiɗo diina, سافلا، joltuɗo ley. إذا لم يتب، إذا لم يثبت ما قال، si tawi o tabintinnaali ko o wowli ɗo ko. So addoyaali seedeeɓe nayo, o tabintinni ko o wi o ɗa waɗi ko, hara e ɗiɗo tati non jokki mo ka aduna ga. وأما عقوبته في الآخرة، amma lette makko ɗen ka laakhara, فقد بينها الله تعالى بقوله، gonɗi Allah subhanahu wa ta'ala o ɓangini ɗen lette ɗon, o ɓanginiri ɗum konngol makko ka o wi, إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. Ɓe ɓe no bugoo sonnaaɓe saŋiiɓe, hiwiiɓe, welsindiiɓe e waɗgol ko boni, gomɗinɓe kadi, julɓe. Ɓe bugooɓe konnguɗi wonde ɓe waɗii zina, e hoore ɓe addaali seedeeɓe nayo. Lu'inu fi dunya wal akhirati, ɓen wowluɓe ɗum kansiɓe, ɓe huɗaama ka aduna wo, ka laakhara wo go'o. Wa lahum adhabun adhimun, hiɓe mari lette mawɗe ka laakhara. Honde? Yawma tashhadu alayhim, ñande seediti e hoore maɓɓe. Alsinatum, ɗenɗe maɓɓe ko ɓe wonno e wowlude ɓe kansa julɓe ɓen ko. Wa aydihim, e juuɗe maɓɓe ɗen seedito ko ɓe waɗayno e boneeji. Wa arjulum, e koyɗe maɓɓe ɗen, bima kanu ya'maluna, ko ɓe wonno ɓe gollayno kon fow, ɗum ɗo seedito, ɗenɗe ngal, ngal wowla, junngo ngon wowla, e koyngal ngal seedo. Yawma idin, nde ñande, yuwaffihimullahu, Allahu yoɓay ɓe haa timma. Diinahum, njoddi golle maɓɓe, alhaqqa, e hoore goonga tigi, ko woni goonga kon. Wa ya'lamuna, ɓe annda, anna Allaha, wonde Allah, huwa alhaqqul mubinu, kanko woni goongaajo ɓannguɗo feeñuɗo on. Ɗum ɗo no hulɓini, yani, uqubatun ba'duha fawqa ba'din, lette fawondirɗe. Wa qala annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah o maaki kañum kadi, fii rentingol en e ɗii, o maaki, "Ijtanibu as-sab'a al-mubiqati," rentee, woɗɗitee, ijtanaba ko woɗɗitagol, woɗɗitee jeeɗiɗi halkayɗi ɗin. Ɗi jeeɗiɗi halkayɗi, aw baga ko halkugol. Aw baga yuubiqu muubiqun, al muubiqu. Halkooji ɗin jeɗɗi woɗɗitee ɗi nani. Wa adda minha, o linti e ɗin ɗon jeɗɗi, qadhfal muhsanati al ghafilati al mu'minat. Tukkugol, kansirgol zina, rewɓe saŋiiɓe, hiwiiɓe, e rentiiɓe, welsindiiɓe waɗugol ko boni, gomɗinɓe kadi. Ɗum ɗo sunna on holli wonde ɗum ngol kansugol ɗon no harmi. Wa qad ajma'a al muslimuna, gomɗi julɓe ɓen fof fottani, ala tahrimi al qadhfi, e harmugol ngol kansugol ɗo. Wa adduhu, ɓe konti ngol kansugol ɗo, ɓe wattidi ngol minal kaba'iri, ko e bakatuji mawɗi ɗin, ɗum ɗo jeeya. Wa qad awjaba Allahu al hadda ar-radi'a ala al qadhfi, aw ala al qadhif. Gomɗi Allah waɗɗini hidde, yagginoore, donkinoore, ar-radi, rada'a ko yiltugol, ko haɗugol on tigi waɗugol ko ɗum ɗon. O waɗi hidde yagginayde, donkinayde fii ngol kansugol ɗo ma e hoore kansuɗo on. Fa ida qadhafa al mukallafu al mukhtaru, si tawi kansiri zina, neɗɗo hellifaaɗo, tawa o suɓi kadi. Mukhtar wona o doolaaɗo, kanko tun anniyani hoore makko wowli. O kansi muhsanan, saŋiiɗo, o kansiri mo bi zinan, waggol jeenugol, aw liwaatin ma waggol luutiyankoyaagal, fa innahu, no oo ɗoo, yujladu, o piyete, 80 jaldatan, loyru 80. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol to ɗon ka o wi'i o aaya ɗo, walladhina yarmuna al-muhsanati, ɓen ɓe no bugoo, no weddoo, maa no wowla, ɓee ɗoo sonnaaɓe hiwiiɓe, howiiɓe, gomɗinɓe, rentiiɓe, bugooɓe zina, summa lam ya'tu bi arba'ati shuhada, refti hara ɓe addaali kadi seedeeɓe nayo, e hoore ko ɓe wowli ɗon kon, fajliduhum 80 jaldatan, piyee ɓe lewru 80. Wa ma'na al-ayati al-karimati, maana o aaya tedduɗo ɗo, anna alladhina yaqdhifuna bi zina, ɓen ɓe no bugora zina on, al-muhsanati, sonnaaɓe reeniiɓe, saŋiiɓe, al-hara'ira, rimɓe, al-afa'if, al-afa'ifa, nefiniiɓe, rentiiɓe. Afif ko mo watta ko boni, hiwɗo hoore muɗum. Al-ghafilati, welsindiiɓe e ɗi boneeji, hakkita ɓe, haqqille maɓɓe alaa e ɗum kamɓe. Ɓe miijataa ɗum wurin, ɓe yi'ataake ka ɗum woni fes. Ɓen ɓe no bugooɓe non zina. Thumma lam ya'ti ha'ula'i al-qadhafatu, refti ɓee ɗoo non kansooɓe, ɓe addaali. Al-qadhafatu ko jam'u qadhifin. Ɓee kansooɓe ɗoo ɓe addaali bi arba'ati shuhada'a, seedeeɓe nayo, ala ma ramuhunna bihi, ko ɓe bugii sonnaaɓe ɓen kon e muuɗum, zina on, haray fajliduhum, foccee ɓee ɗoo wowluɓe ɗum, 80 jaldatan, lewru 80. Wala farqa, alaa ko sendi non seeda, bayna kawni al-maqdhufi dhakaran aw untha, hakkunde wonugol o kansaaɗo ɗoo, bugaaɗo e muuɗum zina on, o wonugol gorko maa wonugol debbo. Aaya on ko tuggi ko e sonnaajo. Kono si ko gorko men, si tawi kadi ko gorko rentiiɗo, hiwiiɗo, howiiɗo, ko on non on tigi bugii waɗi zina, ko gooto ɗon kadi ko fajliduhum. Wani waawi wiide, walladina yarmuna almuhsinina thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda, ko gootum. Yani, wasfu, hada alwasf laysa ikhtisasan, innama huwa min babi at-taghlib. Oo ɗoo sifa wi'ugol ko almuhsanat, alghafilat, almu'minat. O wasfu ɗoo wonaa wi'ugol ñaawoore nden ko jon on sifa ɗon tun hertori. Ko addira o sifa ɗoo ko ɓay ko ɗum ɗon ɓuri ɗuuɗude. Yani ko ɓuri ɗuuɗude ko kansetee kon ko sonnaaɓe ɓen. Kansetee fi zina ko sonnaaɓe ɓen. Nde wonnoo ko kamɓe tini acteur principal on fii zina on ko sonnaaɓe. Ko ɗum waɗi ka zina ko o wi'i, "Azzaniyatu wazzani." O fuɗɗori "Azzaniyatu wazzani." Ka nguyka, ƴawgol jatta jawle ɗen, ƴawaɗa cippo wujja, ɗon acteur principal on ko worɓe ɓen. Ko ɗon o fuɗɗori, "Wassariqu wassariqatu." Ɗo attori, ɗon o wi ko worɓe ɓen taw. Gorko, gujjo gorko e gujjo debbo. Ɗa o wi jeenoowo debbo e jeenoowo gorko. O fuɗɗori rewɓe ɓen, puisque ko heewi kon, ko kamɓe ɗaɓɓitata, kamɓe provokata. No, nawndema, yani, darura tan wonay hara ko kala ka zina waɗi ko sonnaajo on ɗaɓɓiti gorko on. Kono ko ɓuri ɗuuɗude kon, seeɗa ndaara ko ɓuri ɗuuɗude kon. Ko ɓuri ɗuuɗude kon, ko kamɓe ɗaɓɓitata. Ɗaɓɓutugol ngol no jogii nooneeji. Ɓornagol paro haa moƴƴa, yalta, rewa yeeso worɓe ɓen. Ko ɗaɓɓutugol non, ko memingol. E alhaaliiji no anndirɗen non, weeɓitagol ngol, weeɓita piiji ko haray haqqille ɗen diwi hoore nden. Ko ɗum waɗi, si kamɓe ɓe tuggaa ɗo honndu. Ɗum waɗi buy, ko ɗum ɗo e wi'e gorko on waɗi zina, ko wiyetee koygol, si ɓay si innama, gorko si innama ko fattuujo. Haray no anndaa koy, debbo heɓataa fattu gorko tawaaka. Kono haray ma'arra on fof, ma'arra on, ani hersa kan, gacce ɗen fof ko yiltitantoo taho ko debbo heɓuɗo mo on taho. Ɓay no jiɓe ko hombo heɓini. Kono ko hombo heɓi, hombo jibini, on ka jiɓataake ga. Ɓe na jiwo kaare en on o reedi, min anndaa non taw o reedinɗo mo. O heɓiri ni, hombo heɓini mo, jiɓe? Ko hombo heɓini mo? Kono kanko on jiɓataake ko hombo. Oɗan ronki annde de few. No waawi debbo ngara no annde o suuɗa o fanka bude. Lande o wonde o piya, o haɓɓe o piya ronko sara wolde fe. Suuɗa ɗon. Ani no wakkili kañum ɓanndu mum no lette. Kono ɓay kanko haaldi ɗo kanko e sagata on, ta wulan ɓe non nani. Ko satti o. No mi ƴettanima non garanti. Wolta hay si ɓe wari lan. Piye ɗon haɓɓe, piye haa ronke. Wolta. Ma no waawi hara o annda, parce que si tawi buyiidi e makko, si hendiiɗo wo huutoray. Reedu yalti ɗon, o anndata ko hombo. Hay so kansoygol wi ko kaari, aray o, aray o, o aray o hotti tun. Ko ɗum waɗi ɗo aaya on tuggi ɗo e sonna ɓen, na wiide mo kansi gorko kadi kansiri mo zina, haray ɗon o wiyete jooni kanko tawaaka ɓay aaya on wowlaali fii worɓe, kansugol worɓe. Wa innama khussa nisa bi dhikri li khususi alwaqi'ati. O wi, ko rewɓe ɓen hertina jantagol ɗo, ko sabu hertagol yanugol ngol, alwaqi'a, huunde wannde nden, sabu cippagol aaya on, sabu cippagol aaya on, ɗen anndi ko gorko kansiri ɓeyngu muɗum, wonde o nanngidi mo e gorko. O ari ka Nelaaɗo, o wi, "Nelaaɗo, mi tawdi kaariijo e ɓeyngu am." Laaɗo maaki, "Addoy seedeeɓe nayo." O wi, "Honɗum? Mi addoya, mi, seedeeɓe nayo, ara ɓe yahi, ɓe jokki haaji maɓɓe." O wi, "Mi nanir noppi an ɗi, mi yiiri gite an ɗen." Mi no fof gaynata. Adday, sinaa ɗum, haddun fi zahrika. Lewru 80. Si a kansiima, ɓe adda seedeeɓe nayo. Wiya inni, "Allah, Allah, ɓay hiɗa anndi pellet mi kansaaɓe. Hiɗa anndi mi yi'i, mi nani kadi. Mi nanu hito ngo, mi yiiri gite an ɗen golle ɗen few. Allah, wota ɓeyngu an waɗe zina, ɓaawo ngon kadi focce. La dandana ɓaawo ngon kam bete." O artoyi, Laaɗo maaki, "Ar, Allah addi solution. Jooni ko yo won. Si tawi a wakkilike wondugol wondooje ɗen nayi, aray gasi." Ɓay sabu aaya on cippagol ngol ko sonnaaɓe ɗum wiyetee waaqi'atu, ko waaqi'atu ayni, e aaya on tuggi ɗo e sonnaaɓe ɓen, kono ɗum tindinaa wonde si ko gorko on tigi kansi, haray wonde ɗon kan o laawike. Wa li anna qadhfa nisaa'i ashna'u wa aghlabu. E sabu kadi, kansugol sonnaaɓe ɓen ko ɗum ɓuri kaanude, kono ko ɗum kadi ɓuri ɗuuɗude. Ko sabu ɗum sonnaaɓe ɓen wowlaa ɗo, tugga e maɓɓe fii yo taggo e enen worɓe ɓen kadi, en fof. Wa innama istahaqqa al-qadhifu hadhihi al-uqubata, anndu ko oo ɗoo kansuɗo kansirɗo zina ɗoo, tukkirɗo zina, ko o foddiri e ɗee lette ɗoo, istahaqqa, ko farlori hoore makko ɗee lette ɗoo, o foddi e majje, o jojjidi e majje, siyanatan, ko sabu reenugol hiwugol, li a'radil muslimina, teddule julɓe ɓen, ani tadnis, gay tuuningol ɗum. Si tawi jooni goɗɗo monanto goɗɗo, o inna mo, "An ko a fattuujo. Jam waalo tallo." Ma on tigi inna goɗɗo, "A, o kaari, ko hari ko waɗo zina. O waɗi zina. Min miɗo anndi o waɗi zina. Miɗo anndi on ko jeeno. Miɗo anndi. Ɗum jam waalo tallo." Teddungal yimɓe ɓen, ngal bonay. Ird. Ni dignité on bonay. Jooni noon ɗee lette ɗoo, ɗe farla e hoore o, ɓe kansooɓe ɗum, fii si goɗɗo kansi ɗum, hidde on waɗaama e hoore makko, fof yagga en. Hee, anndi hannde men tawa haa kaari waɗa huunde kaari. Ko fii on ɗum? Ko haddul qadhf, o kansi woɓɓe o ɓe waɗi zina. Ko lewru 80 ɓe focci mo ɗo. E, enen mo woli ɗum ko ɗum watte. Hee, ane nanngungal ɗenngal mum nani. O wi, "Wa li ajli kaffil alsuni an hadhihi al alfadhi al qadhirati." Sabu kadi surugol ɗenɗe ɗen, jogitagol ɗenɗe ɗen, gaay ɗiɗo konnguɗi ñidduɗi. Allati ɗin tulattikhu a'rad al abriya'i, ino tuunina teddungal yimɓe hisuɓe ɓe waɗa, ɓe woña, ɓe hibba. Kansira on tigi tun fii no monanii mo, fii bonnugol mo innde tun, mettina mo ƴiiƴan. Wa siyanatan lil mujtama'il islami an shuyu'il fahishati fihi. E hiwgol reenugol siyana, ko hiwgol reena e ngal dental lislaamuyankowal, communauté musulman on, communauté julɓe ɓen, gay saakitagol ɗii piiji ñidduɗi, boneeji konnguɗi bonɗi hakkunde jamaa on. Ko ɗum ɗoo ɗe lette waɗanaa. Ko fii fanɗingol, ƴeewataa fes, kono ko fanɗingol ɗum ɗoo wowlegol e hoore yimɓe ɓen. Al-muhsanu alladhi yajibu al-haddu bi qadhfihi, o wi o saŋiiɗo mo tawata no waɗɗo hiddegol sabu kansugol ɗum, bugagol ɗum zina, hombo woni on? Maanaa kanseteeɗo, kansire zina, tawa kansuɗo on lette no jokki mo. Ko hombo woni oo ɗoo? Huwa al-hurru al-muslimu al-aqilu al-afifu alladhi yujami'u misluhu. Hino sartiji ɗin ɗoo. Kanseteeɗo, kansire zina, tawa kansuɗo on lette jokkay mo, yo taw hara o mo o wowli ɗum ko dimo. Yaltiiɗo mo wonaa dimo. Si ko mo wonaa dimo on tigi kansiri ɗum, hay so o yagginte kono na hidde. Ɗo goo. Ɗiɗi, almuslim yo wonu julɗo. Si ko keefeero on tigi wowli ɗum, keeferaagal ngal no ɓuri ɗum ɗa e wonde duguloyaagal. Tati on, al aqil, yo taw hara ko malɗo hakkil. Si ko feetuɗo on tigi inni, o feetuɗo ɗo waɗi zina. Aslan feetuɗo alaa fayda ko hiwa, alaa teddungal ko hiwa. Nayi on, al afif, yo taw hara ko rentiiɗo dey. Si tawi himo anndira ɗum, si tawi ko gorko, himo anndira yiidegol e rewɓe, ƴetta rewɓe o yaada e muɗum ka hôtelji, ma o yaada e muɗum e cuuɗi, yeetay mo, yani si, naɗa ina, si goɗɗo wowli ɗum, ina, on, an a annda on no waɗa ɓuri ɗum. Ma si ko debbo kadi, o anndaama himo yaha naata ka, kañum tun e gorko, kamɓe tun ɓe naata e suudu, ɓe omba baafe. O ɗo mo wi'i ɗum, taɓan on tigi fotaay wowlude. Konngol ngol inna o waɗi zina, on tigi yi'aali. Kono haɗede hatta waɗde, si on tigi wowli ɗum, haray o mara, hay si o mari bakkaatu, kono o waɗataake hidde. Mo waawi noon yagginireede goɗɗum goo, kono na piigol mo lori 80. Woni ne jowaɓun ɗum, alladhi yujami'u misluhu, mo tawata wano o sifa o, emo waawi yiidude e sonnaajo. Si tawi jooni ko mayraaɗo, foppo no anndi ko mayraaɗo. Anndaama ɗum tabiti, fow saakiti ɗum ɗon no annda. Debbo mo ƴetti o, ko lewru wonata on no yahi. O ƴetta kadi on no kay, inne ko on no waɗi? O marata hoɗo. Fow annda. Mo wi on ɗon waɗi zina, on tigi hiddetaake. Ko waɗi? Fow hara nandi ko fene. An kadi a fene. O, hay on jombanaama o addi o gaynata. Wiya o waɗi zina. An ko a fenoowo. O anndi ma arra on yiltitike e makko kanko wowluɗo on. Ma anndaama, masalan, jooni, o waɗanooma opération tuubu ma ittanooma neeɓi. Waɗino problème, cancer nanngiino tuubu ma, masalan, ma goɗɗum goo waɗi opération ɗum ittaama, o jogaaki tuubu, o jogaaki aala. Si goɗɗo wi'i on no waɗi zina, yimɓe ina moodi a fenay, o mara ko waɗira zina. Se aala on ko iwino, a eggiti o naɓanooma to banque ko ɓe ittino ɗum. Sifa wano ɗum. Ko noon kadi si ko paykun. Si ko paykun kadi mo hellifaaka, si ko on non on tigi wi'i waɗi zina, ɗum kadi on tigi hiddataake. Maana, an yakuna hurran, musliman, aqilan, balighan, afifan, yujami'u misluhu, yani lahu alatu aljima. Ko ɗum ɗo, ɗiɗo sartiji jeego. Qala Ibn Rushd, Ibn Rushd o wi'i, ittafaqu, ɓe fotti kamɓe karamokooɓe ɓen, ala anna min shurutil maqdhufi, no jeyaa e sartiji kansaaɗo on, fii yo kansuɗo on waɗe hidde, an yajtami'a fihi khamsatu awsafin, nde sifaaji jowi timmata e makko, hawtata e makko. Albulugu, kellefuye, wal hurriya, e ndimankaagal, wal afaf, e rentagol nefino, wal islam, e lislaam o, wa an yakuna ma'ahu alatu zina, e nde tawata himo jogii aala hun jeenirkun kun. Ko heddii ɗo, o wowlaali tele bee tawee toon, an yakuna aqilan, taw ko o haqqilɗo. Fa in inharama min hadhihi al awsafi wasfun, si tawi tufike ma boni e ɗi sifaaji ɗo tulti, sifa on gootun, lam yajibil haddu, haray hidde waɗɗaaki. No waawi noon yaggingol, o yaggine. Wa haddul qadhfi haqqun lil maqdhufi. Hidde o kansun ɗo, hidde kansun ɗum, hidde on ko haqqe kansaaɗo on. Ko haqqe makko, parce que ko kanko innde mum boni. Yasqutu bi afwihi, hidde nden no fukko sabu yaafagol kanko kansaaɗo on. Kansaaɗo on, so yaafike, haray gasi, ko haqqe makko. Wala yuqamu illa bi talabihi. Hidde on kadi ñinnataake e hoore kansuɗo on, sinaa hara kanko kansaaɗo on o ɗaɓɓu. O wi, "Ha, min non mi muññaaki, miɗo faalaa yo on yagginanan mo." Fa idha afa al maqdhufu anil qadhifi, si tawi kansaaɗo on yaafike kansuɗo on, saqata al haddu anhu, haray hidde on fukkike e hoore kansuɗo on. Walakinahu yu'azzaru bima yarda'uhu an at-tamadi fil qadhfi al-muharrami. Ko woni tun, ko woni tun o yagginte, walakinahu yu'azzar, kono o yagginte, ta'zir, bima yarda'uhu, kono donkina mo, e haɗa mo an at-tamadi, e jokkugol, ɓe innata jooñagol, to ko ɓe innata jooñagol, enen wiɗen, no Faransi ɓeyta kontingol ngol, no jokkutugol, duumo, fil qadhfi, e kansugol, al muharrami, harminangol, al mutawa'adi alayhi, kambangol fii muɗum, kambirana bil la'ni, kuddi, wal adhabil alim, e lette muusuɗe. Jooni, si tawi kansaaɗo on inni, "Non min accee ɗon, mi yaafike." Gasi, en watta mo hidde. Kono, laamu ngun no haani nanngugol mo ɗo, ƴettugol mo ɗo, ina jooni bon men sokoyte balɗe 10. Jooni ko fii honɗum? Fii wota o fillito ɗum. Maa taw woɓɓe goo inna, ɓay jaka mo kansi o yaafete. Ah, kañum kadi accita ɗenngal mum ngal. E mo haani yaggineede seeɗa. Honde wonde ɗum wowltaake. Ɗum ɗo ko haqqe, anndi ko ɗum ɓe innata ko, ɓe inni alhaqqul am. Haqqe fii fow. Maanaa jooni wonugol yimɓe ɓen fow tawa no hisi ka wonkiiji mum, ka jawdi mum, ka teddungal mum, ɗum ko huunde ɗaɓɓaande. Jawwu am. Ɗum ɗo ko maanaa ko haqqe général. Jooni noon, si goɗɗo bonnaama, kanko o yaafike, heddike jooni haqqe fii jamaa on fow. Ɗum ɗon ko laamu ngun jeyi. Laamu ngun no waawi yagginde on tigi inna ɗon, donc gasi kanko yaafike, wono jooni fii wota wattoy ɗum kadi ñannde goo, maa ta yimɓe goo ñembe ko waɗɗaa ɗo ko be men waɗe huunde kaari. Kono na yo hewtine hidde. Yaggingol ngol na yo hewtine loyru 80. Mo ay foccere loyru 15, loyru 20, loyru 30, 40. Ɗum noon fof. Haa yeeso, kono hay timmutuɗo 80. Qaala Cheikhul Islam Ibnu Taymiyata, oɗo o maaki rahimahullah, "La yuhaddu al-qadhifu illa bi-talabi ijma'an." O wi, kansuɗo on, tukkuɗo on, o hiddataake sinaa hara ko ɗaɓɓugol. Maanaa hara kansaaɗo on, o ɗaɓɓi, o ɗaɓɓiri wonde yo o yottane. O wi ɗum ɗo no fottana. Intaha, ko ɗo haala makko on hatti. Wa man qadhafa ghaiban, mo kansi mo alaa ɗon, lam yuhadda, o hiddataake hatta yahdura al-maqdhufu, haa tuma kansaaɗo on ari, wa yutalibu, o ɗaɓɓa non on tumaati yotte, ñinneede hidde nden e hoore kansuɗo mo on. Aw tathbutu mutalabatuhu bidhalika fi ghaibatihi. Ma tabita o ɗaɓɓugol yo oya waɗe hidde ka o wirni ɗon. O nodda e téléphone, o inna, "He, réglé, min, mi yaafaaki de. Na, mi nani wo o wiinan ko mi fattuujo. Ana jooni ko Lislaamu wii kon yo waɗe, miɗo faalaa yo waɗanan mo ɗum." Ma o winnda kaydi o adda. Ma o nula goɗɗo o waɗa seedeeɓe. ɓen ara o yottina, seede ɓen seedito, lanni. Kono si naa ɗum, si on tigi kansii mo e ɓaawo makko, ko en habbo haa o ara. Inna kaari de wi'en huunde kaari e ɓaawo ma. Meɗen jogii seedeeɓe. Ko honɗum wi'uɗaa? So inni gasi mi yaafike, tertoɗen. So wi, "Ah, awa jooni haray, ko Lislaam wi ko ngaray, miɗo faalaa yo waɗanan ɗum." Naam. O wi, "Wa alfazul qadhfi tanqasimu ila qismayn." Imo fotno e addugol kadi shartiiji fii kansuɗo on. O anndi o addi ɗo shartiiji kansaaɗo on. Ko yo wonu tawa ko dimo, ko o julɗo, ko o hellifaaɗo, ko o jon haqqille, ko o rentiiɗo, emo jogii aala hun ko waɗirtee zina. Kansuɗo on non, est-ce que kansuɗo wo kansuɗo watta hidde? O'o. Kansuɗo on kadi, yo taw hara ko hellifaaɗo. Si ko paykun jooni, suka, mo hellifaaka, mo duuɓi 10, wi'i goɗɗo, "An ko a fattuujo, ma a waɗii zina," o hiddetaake. Sabu honɗum? Nulaaɗo maaki, "Rufi al-qalamu an salasatin, wa dhakara minhu as-sabi hatta yabluga." Yo tawrate ko jon haqqille. Si feetuɗo e kansi goɗɗo, ɗum ɗon kadi, o hiddetaake. Maanaa ko yo won hellifaaɗo, o wona jon haqqille. An yakuna mukhtaran, yo taw hara kadi ko kanko suɓani hoore makko wowli. Wonaa wiide ko goɗɗo ƴetti finkaare inni, wi innu ko ari ko fattuji, sinaa ɗum men warete jooni. Si tawi ko ɗum ɗon o wowliri, ɗum ɗon haray yani o nanngataake. Yo taw kadi hara o kansugol ngol ko neɗɗo bi aynihi o kansi. So o wii tun e leñol fof, kaari en, ɓen ko fattuuɓe. Ɗon ɗon ma arra alaa, ɗon o kansataake, o hiddataake. Sifa ɗum ɗo, ɗum ɗo be timma e kansuɗo on kadi si hidde waɗe e makko. La'alla gasa o wowloya. Wa alfadul qadfi tanqasimu ila qismayn. Konnguɗi kansirɗi ɗin ka zina no waɗi pecce ɗiɗi, no sendi pecce ɗiɗi. Alfadun sarihatun la tahtamilu ghayra al-qadfi. Konnguɗi laaɓuɗi pos, ɗi jogaaki ma'ana goo sinaa kansugol tun. Ɗin ɗon ɗi huutortaake sinaa kansirgol goɗɗo zina. Fala yuqbalu minhu tafsiruhu bi ghayri al-qadfi. Jaɓantaake wowluɗo ngol konngol ɗon, so o firiri ɗum hara wonaa kansugol o faandi. So o wii on tigi, "An ko a jeenoowo." Ko honɗum faandaa ɗum? No, ko mi faandi, an ko a fijidayɗo e sonnaaɓe. Maa ko an ko mi faandi, ani ko a heewɗo samakala. Wonaa zina mi faandi. La, la, konngol jeenoowo zina, la yahtamilu ghayra zina. Wa alfadu kinayatin, e konnguɗi soowooreeji, tahtamilu qadfa wa ghayrahu, no ronndi heen ma'ana kansirgol zina, no waawi firreede kadi goɗɗum goo ko wonaa kansirgol zina. Fa iza fassara bi ghayri qadfi qubila minhu. Si tawii on tigi o firiri ɗum kanko wowluɗo on konngol ngol ko wonaa kansugol, o jaɓante. So o wi jooni, an ko a haylotooɗo. Ko haylotooɗo no firta wonde ko waɗoowo zina, no firta wonde ko heewɗo jinndugol, jooɗotaako nokku ngootum. Wa alayhi, si tawi o wi min, non, non, min na zina de mi faandi. Min ko mi heewi jinndugol. A yahay fotta e makko ɗo, yaha fotta e makko ɗo, yaha fotta e makko ɗo. Tawi, halas. Min jaɓanii mo. O wi, "Fal alfadu as-sarihatu", konnguɗi feeñuɗi ɗin, mislu qawlihi, wano konngol makko so wi, "Ya zanin", ko an yo jeenoowo. "Ya luutiyyi", ko an yo luutiyankoojo. "Ya ahir", ko gootum, ko an yo jeenoowo, yeeyoowo hoore mum. Ɗo ɗiɗo konnguɗi, so on tigi wowli ɗum goɗɗo, o wi, "Non, min mi faandaaki dey kansirgol mo zina." O jaɓantaake few. Puisque konngol ngol huutortaake sinaa ɗum ɗon tun. Wa kinayatu mislu ya qahbatu. Wa so on tigi ni jooni, o wi'a mo, "Ya qahbatu, ya fajiratu." Qahba, yani ko bonɗo, an yo bonɗo, an ko a bonɗo. Ya fajira. Fo qahba, fajira fay ko gootum. Konnguɗi ko heewi kon ko ɗi huutorte ko fii zina. Kono ɗi huutorte kadi harana ɗum. Ya khabithatu, an ko a soɓuɗo. Soɓe on no waawi wonde a loottaako, a wujjoto soɓe ko wayta wonno. Fa idha qala al-qadhifu, si tawi kansuɗo on o wi'i, "Aradtu bil qahbati annaha tatasanna'u lil fujuri." O wi jooni ko mi faandi e qahba ɗo, ko yani o préparanto fii bonki, o yani o paranto fii bonugol. O mooroto fii worɓe jananɓe, o makiyoto fii worɓe jananɓe, ko ɗum. Aw qala aradtu bil fajirati annaha mukhalifatun li zawjiha fima yajibu ta'atuhu fihi. Ma so wi, "An ko a bonɗo. Min? A nangidirani goɗɗo?" Non, non, ko mi faandi. A alaa ɗoftaade moodi ma ko, a alaa waɗande moodi ma ko waɗɗi ma, ya waɗan moodi ma ko. Yo takkoroy ɗo nginne gasi, ɓay konngol ngol na feeñugol ki bonki no ɗuuɗi façon ji. Wa aradtu bil khabithati annaha khabithatu tab'i. Ani o wiya jooni, so wi goɗɗo, "An ko a soɓuɗo. Ko no faanɗa soɓe ɗo? Soɓugol honɗum faanɗa?" No tagudi makko ni, jikku makko no boni, jikku makko no soɓi. Ɗum o ɗo, ko firi ɗo kon, qubila minhu hadha tafsiru, ngo firo ɗo o jaɓante ngo. Walam yajib alay haddun, aray waɗɗaaki mo hiddeede. Li anna lafdahu yahtamilu, sabu konngol ngol o wowli ngol no waawi ƴettude kon ko o firi ɗon. No waawi ƴettugo kansugol zina, no waawi kadi ko o firiɗa kon, konngol ngol no yaaraɗa, no yaaraɗa. Wal hududu tudra'u bi shubuhati. Keeri ɗin ɗi pottinirte jilɓayeeji ɗi nanduɗi ɗin. Si tawi ndaaraale. Si tawi ndaaraale on ari ton, haray ko yo pottine hidde nden. Wa idha qadhafa jama'atan, si on tigi kansi jama, la yutasawwaru minhum zina. Tawa haqqille ƴettaka, imaginata ko ɓen no fof waɗa zina. Haqqille ƴetta wonde ɓen no fof waɗa zina. Aw qadhafa ahla baladin, ma o kansi yimɓe leydi fof, saare fof, hoɗo fof, misirde fof, préfecture fof, hein, région fof, lam yuhadda, o hiddataake. Wa innama yu'azzaru bidhalika, anndu ko o yagginte tun fii ɗum ɗon. O watte lette seeɗa, ɓanndu ndun wulne seeɗa, ma rewe ka jiifa. Li annahu maqtu'un bi kadhibihi, sabu no fellita, maqtu' no fellita o fenay. Awi jooni yimɓe leñol fof ko, ɓe fof ko ɓe jeenooɓe, on ti pelletaare ko fenaande, no toon ɓe jeenata. Ayni yimɓe saare fof, ɓen no fof, ɓe ko jeenooɓe ni. No anndaa no toon ɓe jeenata. O wi, "Fala aara alayhim bidhalika," haray gacce, hersa alaa e maɓɓe ɗum ɗo. Ɓe yimɓe fof ko fenoowo. Ɓen ɓe fof, ngol leñol fof, anndaa kaari e yimɓe moƴƴuɓe ɗumanniiɓe. Ɓay tun yimɓe fennii mo, hannde kadi hersa alaa e wowlaaɓe ɓen. Wa innama yu'azzaru li ajli tajannubi hadhihi al-alfadhi al-qabihati wa shata'imi al-badhi'ati. Anndu ko yagginirte ko fii woɗɗitagol ɗi konnguɗi kaanuɗi e nde yennoore, e ñiddunde. Badhi, ko boni, ko ñiddi, ko kaani konnguɗi, yani hara hoyreeji karafaaji hulɓiniiɗi. Wa dhalika, ɗum ɗo wowlugol ɗin konnguɗi, ma'siyatun, ko geddi, ko yeddugol Allah. Yajibu ta'dibuhu alayha, no waɗɗii mo haray no waɗɗii ne'ugol mo e hoore ɗum ɗo, yaggingol mo ɗi ɗo. Ɓe konngol ngol tun taw, hay bi gaddi nazar jooni wongol konngol ko goonga, ini tuttugol ɗin karafaaji. Waɗoowo huunde kaari. Tintini sifagol zina on tigi. Ɗum ɗon no hulɓini, haray ko konnguɗi kaanuɗi, ɗum ko yeddugol Allah non. Walaw lam yutalibu ahadun minhu. Hay si ɓee ɗoo non ɓe o kansi, hay gooto maɓɓe ɗaɓɓaali yo waɗe hidde, kono haray ko e haqqe État on yaggingol mo fii ɗi konnguɗi yo ɗi accu. Wa man qadhafa nabiyyan, Minal anbiya'i, mo kansi non annabiijo e annabaaɓe ɓen, kansiri mo zina, kafara, o woni keefeero. No serti hakkunde annabaaɓe ɓen e enen luttuɓe ordinaire ɓen, naa gootum. Li anna dhalika riddatun anil islam, sabu ɗum ko yaltugol kal islam. Annabaaɓe ɓen ko yo ɓe gomɗine, ɓe goongine, ko hoolaaɓe, ko nunɗuɓe, ko feewuɓe, ko moƴƴuɓe. Si on tigi wi'oy gooto e maɓɓe waɗi zina, haray on tigi yalti diina. Qala Shaykhul Islam Ibnu Taymiyata rahimahullah, wa qadhfu nisa'i nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ka qadhfihi. Shi'aru ndu, ndu jentito ɗo moƴƴi. Ibnu Taymiya o maaki, kansugol tukkugol sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen, inna ɓe waɗi zina, no wa'i wa kansugol mo kanko tigi inna o waɗi zina. Subhanallah, ma'adallah. Ay, ka qadhfi nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fil hukmi bi riddatil qadhifi, no wa'i wa kansi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam zina ka ñaawoore, e ñaawugol wonde haray on tigi yalti diina. Taban, hay enen, sonnaajo ma ɓurɗa yiɗude. Si goɗɗo, ko mi hewti on ɗo, wo hara hewtima. Haray, telen ka teddungal, haray a hewtima an kadi. Wa qala ash-shaykhu fil qadhifi idha taba qabla ilmi maqdhufi, hal tasihhu tawbatuhu? Cheikh Islam Ibn Taymiya o wi'i kadi fii o kansuɗo. O kansuɗo, si o tuubi, ko adii mo o kansi on anndugol. Taw si tuubu makko on jaɓete, o kansa goɗɗo en, on ko waɗoowo zina. Ado o ya nantude ɗum, o tuuba. He, astaghfirullah, tuubi. He, ko mi wolno ɗum, kono jaka mi kansu mo nani. Ah, mi kansu mo, mi annda, mi wowlu tun. Allah yaafala. Est-ce que tuubu on jaɓete? So o ya anndoyi ɗum, o inni e, eyo, jaa ko no wowluɗa, min fiya tuubi. Haray hatta miɗo lanndi ɗo ko Lislaam wi'i ya waɗe, kon ya waɗe. O wi'i, "Al ashbahu annahu yakhtalifu bi ikhtilafi nnasi." O wi'i ko ɓuri nanndugol kon e haqiiqa, ko wonde ɗum ɗon no luutondira, no yimɓe ɓe luutondiri, no ñaawoore nden. Wa qala aktharu ulama'i, karamoko ɓurɓe ɗuuɗde ɓen ɓe maaki, "In alima bihi al-maqdhufu lam tasihha tawbatuhu." Si tawoyi ñande goo, yawm min al-ayyam, kansaaɗo on o anndi fii o tuubi, ado ɗum ɗon, ɗum ɗon haray, tuubi on sellata, ko ɓe hidde on waɗe. Wa illa, si tawi o anndaali fes, sahhat, haray tuubi makko on selli. Wa da'a lahu wastaghfara. O toranoo mo o kansi on Allah, yo Allah yaafo mo. O du'anoo mo, o toranoo mo Allah, yo Allah yaafo mo. Maana o wi, karamoko ɓurɓe ɗuuɗde ɓen ɓe wi, si on tigi kansii mo, luttiri non o ya anndaali. Si on kansuɗo on tuubi, tuubi on jaɓete. Haray ko honno o watta non, ɓay ko haqqe goɗɗo ni. Ko yo torano mo Allah, o du'anoo mo. Torano mo Allah, yo Allah yaafo mo. Amma si woni o tuubi tun, o ya anndoyi, ɗaɓɓirii mo, ɗaɓɓii yo o waɗe hidde. No waawi ɗo ndaare, alhaali no waawi luutondirde. No waawi annde o ɗo, o kansuɗo ɗo, o anndiraaka ɗum. O anndiraaka yennugol, anndiraaka huɗugol, anndiraaka piiji bonɗi. Gasa ɗo o heɓu ɗum jarrabuye. Ɗo o hiddataake yo yaggine. Ko anndiraaɗo yawagol yimɓe, kansa yimɓe nii tun, wowla ɗenngal makko no accitii tun, himo yenna tun, himo kansa tun. Oo ɗoo, so kansoyi goɗɗo, o tuubi, ado o ya anndude, o ya anndoyi ɗum, hatta o waɗe hidde nden, parce que ko wowɗo. Ko wowɗo. La Allah, ɗum ɗoo ɓuri nanondirde e qawaidu sharia. O intaha haala Cheikhul Islam Ibn Taymiya kan ko ɗoo ko hatti. Wa min hada, ko e ɗum ɗoo, yatabayyanu lana, ɓanganta en, khatarul lisani, e kulaleeji ɗenngal, maana dangereux ɗenngal, tanaaji ɗenngal, albala'uji ko ɗemngal jogii kon. Wa ma yatarattabu ala alfazihi min mu'akhadhatin. E ko rewondirta non e konnguɗi yaltooji ka ɗemngal ɗin, immorde e nanngalle. Mu'akhadha ko nanngitirte, ko on tigi lettirte. Maanaa, ɓe inna, yu'akhadhu bi qawlihi. So on tigi wowli, tawi o henndoto coggu ko wowli ɗon kon, lette ko wowli kon, ɗum wiyete mu'akhadha. Ɗum ɗo anndini en wonde ngal ɗemngal, ngal no rondi tanaaji si tawi ngal huutoraama ka boni. Wa qad qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, goɗɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, fi anndingol en tanaaji ko ngal ɗemngal rondi si tawi joom maggal jogitaaki ngal moƴƴi. O maaki, wa hal yakubbu nnasa, ene no hippoya yimɓe ɓen, kabba ko hippugol. Wano miran hun, sa ƴetti kun, a hippi kun dof, wiyete kabbahu. Ɓe inna in kabba al ina'u. Kun hippike, ko woni ton kon hibbi. Yaade no hippoya yimɓe ɓen, finnaari ka nder yiite, ala wujuhihim, hippira ɓe geese maɓɓe ɗen, ɓe guuse ɓe bugoy ka yiite. No waɗa ɗum illa hasaidu alsinatihim, sina hara ko, sina coñateeri ɗenɗe maɓɓe ɗen, sina ko ɗenɗe maɓɓe ɗen pooɗi addani ɓe, wa'ani ɓe, addani ɓe kon. E maana, sa yimɓe ɓen yawmal qiyama no hippe, guusire geese ɗen, bugoye ka yiite, talando ko honɗum defi ɓe ɗum, ko defi ɓe ɗum, ko ɗenɗe maɓɓe ɗen ko addani ɓe kon, ko ɗengal ngal ko soñi kon, soñateeri ɗengal ngal hasaidu. Maana ko résultat ko ɗengal ngal bonni kon, ko ɗum defi ɓe ɗum ɗon. Ɗengal tere neɗɗo ɗen fop, tere ɗen fop feeñuɗe ɗen, ko ɓuri nafude ko ɗengal, ko ɓuri lorude ko ɗengal. Ɗum goɗɗo e hokkama en, ko lanndi mo o inni o, o wi, "Ko honɗum tere ma ɗen fof, ko honɗum ɓurɗa yiɗude?" O nangi ɗengal ngal. O wi, "Awa." O wi, "Tere ma ɗen fof, ko honɗum ɓurɗa añude?" O nangi kadi ɗengal ngal. Ngal ɗengal, ɗen anndi kalimatu tawhidi ko ɗo rewata. Mawningol Allah, insinanogol Allah, toragol Allah, janngol Qur'an, juulugol e Nelaaɗo, ɗum ɗo fof ka ɗengal ɗo rewata. Ko moƴƴinta hakkunde yimɓe, ngal ɗengal no waawi tawa hara hakkunde yimɓe ɗum ɓe hollidirta mboddi. Ngal ɗengal ferto ɗum moƴƴintinna, wuja nebban, haa ta ɓe hirbondira. Kono hingal waawi kadi tawa noon hiɓe jogondirno ni, neene gooto, baaba gooto, ngal ara ngal sora ɗon, pottina haa mo bee tawa, holla tawa e mboddi. Ɓe nganndi lan maaki neɗɗo no wowla konngol, qad yatakallamu al-insanu bi kalimatin la yulqi laha balan fi sakhati llahi fa yahwi biha fi nari jahannama 70 kharifa. No hulɓini. Wa qala ta'ala, Allah to ɗon wi, "Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Yaltata lafaza, ko sortagol. Sortata ko konngol iwa hakkunde e baga kenkeeje ɗen. Ɗenngal ngal bugol ngol, konngol ngol yalta. Illa ladayhi, sinaano ka makko ɗon, raqibun, aynuɗo. Atid, neeɓuɗo. Wonɗo ɗon gila neeɓi, on ɗon gila ka on tigi hellifa, imo wondi e makko ɗon. Kala konnguɗi ko on tigi wowli kon fop, ko winndetee ɗum. Si ko moƴƴi, o winndane. Si ko ko boni, winnde e hoore makko. Fa yajibu alal insan, no waɗɗi neɗɗo on, an yahfada lisanahu, nde o reenata ɗenngal makko ngal. O hiwa ngal. O jogoo ngal, sina ɗum ngal jogoto mo. Wa yazina alfadahu. O peesa konnguɗi ɗenngal ngal, ko ɗi bugotoo, ko ɗenngal ngal bugotoo kon, o peesa ɗum taw. O ndaara, ene, no moƴƴanimmi ka moƴƴanaalam. No moƴƴi yo mi wowlu. Moƴƴa, yo mi mar ɗum nder ga. Ɓe nganndi no sallallahu alaihi wasallam maaki, "Rahimallahu imra'an takallama fa salima, fa ghanima, aw sakata fa salima." Rahimallahu imra'an takallama fa ghanima, aw sakata fa salima. Yo Allah yurmin neɗɗo mo tawata so wowli o heɓay nafoore ko wowli kon, o tonoto ko wowli kon heɓa baraaji, maa ɗum so tawiri so wowli ɗon ko tana wonata o fanka, o hisa. Wa yusaddidu aqwalahu, o fewna konguɗi makko ɗin, o huula. Ɗum ɗo, si mi wowli ɗum ɗo, haray ko naforani mi, o eɓɓa. No neɗɗo saddada, no neɗɗo eɓɓirta ni fellugol ma fampagol, fii yo hawrondir e ko o faala hendaade kon, konguɗi ɗin kadi ko non o haani huulirde. Wazinil kalama iza nataqta fala takun sarsaratan fi kulli wadin takhtubu. Ni peesu konguɗi ma ɗin si a wowlay. Wota won tun jaru jarujo. Kala ka tummondiraa, ko fof yo heɗano ma. Moƴƴa. Qala Allahu ta'ala, Allah towɗo ngo wi'i kadi fayin, "Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida." Hey ko onon yo julɓe gomɗinɓe, hule Allah, wowlon konngol feewungol, ko faanda e konngol feewungol ɗo, ko konngol hawrningol e sawaba. Yo Allah o arsuku en konnguɗi hawrndiɗi e sawaba, o waɗa en reenuɓe ɗenɗe men ɗen, hewɓe konnguɗi men ɗin, tawa ko wolten kon ko heɓeten nafoore muɗum, ko tawata en heɓata nafoore mum ko hara en fankay. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihil amin. Goɗɗo landiɗo o wi jooni, e wi'i mo kansi neɗɗo gooto, o wi'i ka oɗo waɗi zina. O foccata 80. Jooni noon mo kansi ɗi gorko wo debbo, o inni kamɓe ɗo ɓe waɗi zina. Ko lowru jelo foccete? 160. I, o kansi mo be maɓɓe. O wi kaari e kaari waɗi zina. Ko ɗiɗo kansi. So hawti o wi yimɓe tato, kaari o, kaari o, kaari o, kaari o, ɓe waɗi zina. O linti ɓe nayo, o wi ɓe fof ɓe waɗi zina. Ɓe fof ɓe ɗaɓɓiri mo be min ni min do, min do mi muñaaki. O foccante oɗo laru 80, oɗa kadi 80, oɗa kadi 80. Amma si o wi goɗɗo kaari waɗi zina, hande janngo kadi o inna kaari waɗi zina, fillito. Ado o waɗede hidde, ko hidde wotere o watta. So kansi mo laabi buy, ko hidde wotere o watte. Amma so kansi mo o waɗama hidde, o kansiroyma kadi goɗɗum goo kadi fayi, on kadi watta hidde feerere. Non. Ɓanginantaɓe seeɗa noon ko heɓi kon. Ari en fermi dambugal lande ɗen, kono almami ɓen udditingal kadi. Wo goɗɗo himo arde, o ari haa ka juulde Shia ɓen ɗo. Ɓe tawi ko fewndu juma. Juma ne? Fewndu juma, o wi, "A, jooni cippoɗen ɗo, juulen ɗo." Goɗɗo na ko julde Shia. Tun goɗɗo inni no ko julde Shia, kono almamijo na Shiajo. Bon, ɓe cippi, ɓe naati, kono ɓe tawi fow ka alif haa ka ya, fow ko Shia. Almamijo on ko Shia, ko noone no Shia juuli toon kadi ɓe juuliri. Wonde julde ɗon o fillitoto de. Ii, yo fillito fana. Jooni juma on laawike mo. Kono kala ka juma boni, ko yoɓitirte ko fana. Duwa yoɓude fana fii ngal ñallal ɗon. Ɗo 420 000. Ɗum si winndaka. A jogi ɗon kayit. Tawi haray no gelɗo non en holluno ɗo fii ɓe sumiraa.